Bisimilla. Musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe ayaawo men Yeroyaaɓe TV, wondude e haalirde Agnam Ɓamtu Pulaagu Agnam Yeroyaaɓe. E sikki alaa, wonɗen ɗo ko e Agnam Ndakaaru, tawi ngannduɗaa ko eɗen ngondi e gooto e wanndiraaɓe rewɓe, tawi ko gollooɓe golle baɗɗe faayiida hannde ko faate waylo waylo ñaɓɓe e geɗe bayɗe hono noon. Kono tan konngol ñaadata ko hunuko joomum, musidɗo tedduɗo Mori Aan. Assalamu aleykum. Banndiraaɓe ayaawo Agnam Yeroyaaɓe, mi salminii, mi ñaagiima moƴƴere. Leñol kadi Ibrahima Kane, salminii, juuriima. E tigi rigi, holi aan musidɗo? Innde ma, yettoode ma, e innde gollorgal ma, holto ngummiɗaa, holko addu ma ɗo? Min mbiyetee-mi ko Fatmata Dramé, ɓuri lollirde ɗon ko Fatou Kiné Dramé. Min ko Bangaŋ, région de Ziguinchor. Ko mi jeyaani ko e GIE Jokkere Enɗam, mo ngannduɗaa ko min ardii fedde nde. Minen noon golle amen ko waylude, comme no Kasante wii nii tan, waylo waylooji ko faate e ñamanteeji. Tigi rigi, fedde ngonɗaa nde wiyetee ko Jokkere Enɗam. Eyi, fedde ngonɗaa nde wiyetee ko Jokkere Enɗam, ko e nder Casamance, e nder ngenndi Sénégal. Geɗe kuufaaɗe ɗo ɗe, ɗum ɗo holko woni? Ɗum ɗo wiyetee ko sippak. Sippak wiyetee, ɗum ɗo ko conndi muɗum. Sippak ko liɗɗi maayo. Ko liɗɗi maayo, woni koye maayo, wiyetee ko sippak. So en kaalii tuubankoore, wiyetee ko crevette. Crevette, eyi. Eyi, ko conndi mum noon woni ɗo. Eyi, ina waɗee e maafe, ina waɗee suppu kanje, ina waɗee maafe gerte, ina waɗee kadi e haako. Ina waawi lomtaade jimbo. Ko mbaarudi tan? Ko mbaarudi. Tigi rigi. Lammo lammo ina waawi lomtaade jimbo, safo safo ina waawi lomtaade jimbo. Ma en ngartoy heen. Ɗum ɗo holko woni, sohna Fatou Kiné? Ɗum ɗo wiyetee ko pulo, ko noon mbiyeten ñambi de. Eyi, jooni kam haa kadi inɗe ɗe nan. Ñambi, ñambi. Ko ñambi min njerwi ɗo, min mbaɗi ɗum karaw. Aɗa waawi waɗde ɗum ñiiri kosam, aɗa waawi waɗde ɗum karaw. Te ko kañum ɓolum ne kadi haydara alaa ko dilla heen ko ngannduɗaa no lora neɗɗo. Ittaaka wattaaka. Eyi, ittaaka wattaaka. Ko ɗum won ɗo. Ko woni puloogu. Eyi. Tigi. Ko karaw puloogu. Ɗum ɗo holko woni? Eyi, en kolliriino naane conndi, mbiɗen ko conndi sippak. Ɗum ɗo noon woni sippak. Conndi ndi ko ɗo ummii. Ɗum ɗo woni sippak. Wadde koko liira haa yoori, liira haa yoori. Woni ga, eyi, ga ko wayno waalo. Woni ɗo. Ɗum ɗo kadi so a welaama waɗde sauce ma, aɗa waawi waɗde heen no njiɗirɗaa fof. Aɗa waawi waɗde noon. Koko lawƴaa haa laaɓi, ina defaa haa ɓenndi, liira haa yoori, waɗa e sachet. Mbar heewaani ƴiye? Alaa, alaa ƴiiƴam. Alaa ƴiiƴam. Te ɗo woni ɗo hitaande, aɗa waawi jogaade ɗo taw bonnaani. Tigi rigi. Wadde ɗum ɗo ɓalejum, ɗum ɗo, ɗum holko woni? Ɗum ɗo de, minen ga e Casamance min mbiyata ɗum ko netetu. Netetu. Eyi, netetu. Ummotoo ko e leɗɗe, no wiyatnoo, nete. Nete wiyetee. Nete. Ma taw ɗum no Fuuta, mi anndaa. Uul, uul. Nete kam ummotoo. Wonaa uul. Wiyetee ko netetu. Ɗum nene ko faate tan, e ko lammi, e ko safi, kañum nene moƴƴi no waɗi faayiida. Kañum yoornaa ɗo haa yoori, waɗa e sachet. Kañum nene waawi waɗde hitaande taw bonaani. Ɗum yoornaa waɗa e basi. Eyi. Nguɗo mbasu winndaaka, ko o winndaaka, o wiyetee ko tuufa. Tuufa. Ɗum ne ko ummii ko e maayo. Tuufa wiyetee. Kañum ne kala ko faate e ko safata, kañum ne ko tuufa. Eyi. Woni nguɗo manngu noon, ngal ɗo basal manngal, ngal winndaaka tawo. Ngal ne holko woni ɗo? Ɗum ɗo de, ko darkasi. Darkasi. Darkasi woni ɓiɓɓe ɓe, woni ko muccetee no waɗi ndiyam ko. Ɗum ɗo min mbayli ɗo, min joorni haa yoori, ko waɗi noon no liggortee haa heɓa ɗo. Kañum ɗum aɗa waawi defde ɗum, aɗa waawi waɗde yaasa, aɗa waawi waɗde suppu kanje, aɗa waawi waɗde ɗum mbelɗaa fof mbaɗa ɗum. Ne wona kadi hay brochette no wona. E so a defii ɗum noon haa ɓenndi, a hufni ɗum Ibrahima Sarr, sikkat ko keeñe defanɗaa ɗum. Brochette ɗum woni ɗo. Eyi. Min hay Ibrahima Sarr. Ɗum ko nebam teeŋeeje. Ɗum ko? Nebam teeŋeeje diwtiir. Ah, nebam? Teeŋeeje. Teeŋeeje. Eyi. Lekki ko teeŋeeje, teeŋeeje wiyetee. Eyi. Siwilɓe nder diwtire ɗemɗe goɗɗe ko. Tigi, tigi, tigi. Ɗum ɗo ne holi ɗee ɗo geɗe ɗiɗi? Mbele ko ɗe gooto? Ɗum ɗo ko gejje. Ɗee ɗo mbiyetee ko goor, ɗum ko gejje daneeji. Woni liɗɗi joorɗi, daneeji. Daneeji woni ɗo heen. Eñe. Eyi, eñe. Ɗee ɗoon? Ɗo ko kañum ne, ko kañum woni ɗo, kono ko ɓaleeji. Eyi. Fatou Kiné, ɗee ɗo geɗe, en njiɗo ko heewi. Mbele ɗum ɗo ko waɗi jaŋde janngeteende, heblooji deweteeɗi, walla neɗɗo finat tan waɗa no welira? Alaa. Ko ma janngaa ɗum. Ma jannge. Ndewɗaa heblooji, ma kebleɗaa. Geɗe heen fof mbaawa anndude ɗo tolnotoo, e no ƴettirta, e pesage muɗum, e kadi geɗe mum fof no waɗi tan no mbaɗirta haa waawa feewde. So a heblaaka tan, so a jiimii ɗum ɗo aan hoore ma, ene waawi haaw ma. Kono so a liggiima ɗum tan haawataa. Wonde jiimi heen, oɗon mbinndi heen, ene waawi wuurde haa hitaande nanngam. Eyi. Holto pawɗon ɗum? Hono nganndirɗaa ne wuura haa hitaande nanngam? Eyi, fawi ɗum ko no liggoraa ni. Jillaaka haydara ko ngannduɗaa ene fota change ude ɗum. Ene foti, ngannduɗaa ko wona, ene wayla ɗum. Kadi ɗo waɗa ɗo no liggoraa ni, waɗa ko haa yoori. Waɗa ko haa yoori. Ɗum tagi ɗum waade noon. Kadi ɗo loowa sachet on kon kadi ene waawi jogaade ɗum haa nden. Wonaa sachet kawus ko ngannduɗaa fermiyaba, ene warña bonna ɗum. Alaa. Ɗum tagi min wiide noon. Tigi, kadi kumpiti ɗum kadi. Fedde nde wiyetee ko Jokkere Enɗam. Wiyetee ko Jokkere Enɗam. Mbele oɗon njogii miijo ɗiɗo binndi kollooji ɗiɗo ɗi, mbaawon winndude ɗum e binndi Pulaar, binndon inɗe ɗe e Pulaar, e geɗe baaɗe hono ɗum? Eeyi, ɗum min njogii ɗum miijooji, kono wonnoo ko foire min keewi arde. Kadi leƴƴi keewɗi ne keewi arde heen. Geɗe heen fof won heen, on garoowo tan jiima e ko njeeyata ko, naamndotaako mo, jiimata koye Pulaar. Nganndaa koye jiimata koye binndi ɗi, jannga. So wontii kadi ko Pulaar, ma won gannduɗo, ma won mo anndaani. Kono min mbaawi jillondirde fof. Eeyi, wadde janngo e jam, oɗon mbaawi waɗde ɗo Pulaar, dokkon ɗum nde ɗo innde. Udditon laañal, dokkon ɗum nde ɗo innde. Sabu en njii, ene waɗee ɗemɗe keewɗe. Ene waɗee ɗemɗe. Aan mbela aɗa janngi Pulaar? Janngi seeɗa. Holto njannguɗaa Pulaar e hol tolno njogiɗaa heen? Min njanngumi Pulaar ko Casamance. Mi nan ɗemngal Pulaar weeɓi no feewi. Allah waɗi noon, Allah addani min ngenndiyanke gooto no wiyee Baaba Dela Fall. Ɗo lollirɗo Daawda Fall, jeyaa ko Njum. Nde o ari Casamance, nde min njilli ɗemngal Pulaar, njanngu heen. Haa mbaawmi heen kam humtude heen haajam. Mbele o sahaa aɗa dilla ko ene politique walla ko nanndi heen? Ah, miɗo dilla heen seeɗa. A haali Casamance, ngummiɗaa kam, mataw ko a neɗɗo. Alaa, alaa, alaa. Woto joofnu. Woto joofnu. Woto joofnu. Tigi rigi, wadde en paami ko Fatou Kiné Darame, joom fedde, walla GIE, Jokkere Enɗam, toon to Casamance. Ummiiɓe toon ngari ɗo e nder Ndakaaru, bannge foire CICES, yiɗde wostondirde gannde jogaaɗe ɗe. Eɗen nganndi kadi hono ɗum ɗo ne Fuuta, hono ɗum ɗo ne Fuladu, hono ɗum ɗo ne banngeeji fof. Wadde sikki alaa, en paami tan jaŋde nde ma waaw jibinande en geɗe keewɗe, baawɗe naftude. Jogii noon ayaawo ngo ko Rulli Moussa Ba. Fatou Darame, elle won ko jiɗɗa addude toon? On njiɗmi addude ɗo ko couscous carotte, woni lacciri carotte. Ɗum ɗo ko carotte o, carotte ñaametee, nganndi carotte kam no moƴƴi. Ɗum min njillondirta e gawri 2000 walla gawri makko. Ɗum woni. Kono aan Fatou Darame, ko haymin seeɗa. Aan ko ñaamde tan jeeyata? Ɗum ɓuri yiɗeede. Aan ko ñaamde ɓuri yiɗeede. Anndi kam neɗɗo finata ñaamaani. Ay, aɗa waawi finde hannde a soodoyaani comcol, kono finde kam a ñaamaani. Ɗum kam a watta ɗum. Ɗum tagi mi huccitata bannge ñaamde. Kadi ko naturel. Nganndaa no mbiyireten ɗum e Pulaar. Ittaaka wattaaka. Ittaaka wattaaka. Ko tawaata. Eey, hay gooto dañataa heen caɗeele. Hay gooto dañataa heen caɗeele. Mbele ummaade gila Casamance, ara haa ɗo e Ndakaaru, tampere yaa ngarta gono heen o. Mbele won ko ɗum jibinanta on to bannge ndonno? Eey, na jibinana min to bannge ngalu, kono no waɗi caɗeele seeɗa. So tawii a dañii projet ɗoftuɗo ma tan, ene waawi mbaasa yiɗde tampere. Kono so wontii tan kadi aan hoore ma tan kadi, ko fof ko aan, ene ɗefa muusde. Te kadi to liggotee to, min njogii heen caɗeele. Sabu minen to min njahata min liggoo ɗum ɗo, haa waawa hisde laaɓa, tawa koye pewnugol ngol no laaɓi, hay dara alaa heen ko ngannduɗaa aɗa huli heen seeɗa. Min njahata koye unité woni ɗo hebletee ɗo. Ɗo ɗoon e wuro amen 15 kilomètres. Min ɗo konni ɗo alaa unité. Ko yiɗde min tan, e ɓamtaade, e gollude, ko ɗum naatni min heen. Min njogii caɗeele ɗum no feewi. Tigi. Ɗum ɗo ko binndi, onon mbinndani koye mon. Eɗen nganndi kala ko waɗa e nokku, so yeru so a waɗi hannde gawri makko, walla gawri ndeemin, walla ñebbe, walla ɗum ɗo. Ɓe toon ngalaa miijo innirde yontaaɓe meɗen, yeru ɗum ɗo mbaɗa ɗum haa feewa, mbiya ɗum Farba Ngom, e on sahaa, walla mbiya Agnam, walla mbiya ɗum ɗo heen, tawa Agnamnaaɓe ko en hannde commune mo Agnam mo Farba Ngom. So a addi ɗum hannde huunde, aɗa inniri ɗum Farba Ngom, sikki alaa, e natal ngal tan, walla no wayi ni, ma yimɓe njogo heen yiɗde, sabu so aɗa yiɗi waasde yeeweede, jontaaɓe heedi njahata. Mbele on ngalaa ɗiin miijooji, ina ɗo haa Casamance, wonaa Farba Ngom tan, kono noon haade ko min haalata, mboɗo haala yontaaɓe jamaanu, kaalen ko Farba Ngom. Njogoɗon ɗiin miijooji, so tawi oɗon miijo ɗum, ko arata. Amin miijo. Min miijo, si min dañii ɗo min keɓri, woni unité o, ko ɗum min njiɗi, min ƴeewa jontaaɓe. Kadi tinɗo rewɓe ɓe, amin njiɗi tinɗo rewɓe ɓe, min inni ɗum. Allah seedi ɗum no nayi hakkillaaji amin. Mbiɗa janngi Pulaar. Alkule Pulaar no foti? Ko 32. Alkule Pulaar, alkule Pulaar laaɓɗe no foti? Laaɓɗe. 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 Ko joyi. Joyi. Eey. Ah, ɗum noon kadi a waawi. Ɗum kadi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Yeroyaaɓe TV. E haalirde Agnam Ɓamtu Pulaagu Agnam Yeroyaaɓe to senngo YouTube, to senngo banngeeji ɗi fof, sikki alaa en ngarii no jokkondirde Faty Kiné Daraɓe, joom fedde wiyeteende Jokkere Enɗam toon to cuuɗi meɗen Casamance. Ɓe waɗani en mbelemma no feewi, sikki alaa ma en mbaaw jokkude. En mbaddino daani heen e Fama Soumaré, ma en mbaddini kadi e woɓɓe. Tawnoo njiɗɗen ko kala leñol ngol, ko ɓesngu dillata, tawa eɗen ngara haa njettoɗen ɗoon, ƴetten ko ɓe mbaɗata ko, mballen ɓe saaktude ɗum, mballen ɓe mawninde ɗum. Ɗum noon, arno ƴetti ɗum ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katanɗo leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Hannde ko 4 lewru e Mboyi, hitaande 2023. Joginoo ayaawo ngo ko Rougui Moussa Ba. Ɗum noon en ndokkondiri ma ɗo Podor, ma Casamance, ma Fouta. Ma Fouta, inchallah. Tigi. Inchallah. Kene jaaraama, jaaraama, jaaraama.